jibinde mbaɗa andi kay première fois en arde stress cuhlel ngel kadi deuxième fois en wawi warde cuhlel ngel to waɗaɗo par ce que min jiminen won haddinanoɓe hen maaye nder hen min kam moɗum ɗo min dari ɗo ɓiyam e ɓi goɗɗo naddino haddinde nden min ganduɗa ko woni haddinde mais ɓiɗɗo o yalti yeehi min ɓiyam o ari kanko ɓiɗɗo o leeli jamma nde yummo o anda kanko o wayani o waɗani nde kanko mo seeña ɗo woni ɗo nde fini subaka tan ɓe tawi kanko o maayi non guila nden noon min kam ɓerdam nde tayi hen ɗum waɗi min tanam eko jotodirmi eko gandumi emo mbawmi haalande ne nana mbimi ko sukaɓeɓe kay mbimi ɗumen tan ko ɓenni goɗɗum oto heftoɓe eyyi yoɓe mbaɗ feere ko ɓenni ko ɓenni kono goɗɗum oto heftoɓe yoɓe mbaɗ feere ɓe mbaɗa sensibilisé ɓe mbaɗa hirjini ɓe mbaɗa kadi aussi de jewte e nder école aji ɓe mbaɗa jewte e nder sukaɓe ɓe mbaɗa jewte e nder galleji ɓe mbaɗa jewte e mawɓeɓe ɓe pamna ɗumen holko kaddugal ngal bonnata e nder sukaɓe rewɓe kadi min pelliti kadi minen aussi daranade ɗum ha tiiɗe kala ɓiɗɗo debbo jibinaɗo min jadanonomo hen ha sage-femme uji ɗi balli min e docteur ɓe kala ɓiɗɗo jibinaɗo debbo so ari ñakkade mamo mbaɗ feere haaɓe ƴeewa so tawi ne haddina walla haddinaka so tawi ne haddina maɓe ƴeewa wonde hol kaddina ɗum haaɓe ganda hol dalilu ɗum waɗi guila nden kam dal koko usti hande ne famde ɓiɗɗo debbo kaddinaɗo guila 2016 lancement o waɗi e nder min mbiyat tan ko yoɓe jokku golle e kamɓe tostan e wonde Johnson yoɓe jokku golle par ce que addina min wiide noon ko kamɓe ɓe gaddani min ko faabu woni faabade yimɓe e wadde jewte e nder guure he wadde jewte e nder galleji wadde hirjino ha ferlo ha to ɓuuri woɗɗude min jaa toon pour min mbawa yewtande ɓen min gandina ɓen holko woni e kaddugal